Kode Radio International nangoyɗon diga Abuja lamorde lesdi Nigeria. Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe, barka men be wakkatire nde, barka men be fottugo nder taskaram jamin ɗi hande. Kode Radio ɗo wadda non taskaramji diga jamdi 8 yanugo jamdi 8 reta wakkati Nigeria, Nijar, Kamaru e Chadi. Min Muhammad Abubakar Bakos foɗan to labangal taskaram jamin ɗi hande. Nder taskaram jamin ɗi hande min godi taskaram faamu diina, amma ko ɗon ha mi ton Ibrahim Iromo Dake hanko joɗi fassater habaruji hande. Derɗiraɓe assalamu alaikum, barka meɗen jemmare nde. Aranda ɓurduɗi nder habaruji ɗin. Limgal Falasɗinu en baraɓe hewti 43 e Gaza. Agal konyanko'en Isra'ila andini barol soja en maɓɓe jowo dow kerol Lebanon. Horejo konyanko'en Islama mo leydi Iran Janar Husseini Salami o wi Iran ha joninna hucidira e waywayɓe e sembe muɗum fu. Joninna sai mo'itino jonde gam nanki no duniyaru ndun nyalliri. Limgal Falasɗinu en baraɓe hewti 43 nder balɗe 393. Ko Kenya misa konyanko'en Isra'ila bari Falasɗinu ko yewni 30 e waylare Gaza. E hirna mayo Jodamma Falasɗinu jo goto mai woɓɓe jowo heɓi naunande. Agal konyanko'en Isra'ila andini barol konyanko'en maɓɓe jowo dow kerol Lebanon. Agal konyanko'en Isra'ila ɓen mbi'i soja en maɓɓe jowo mbarama, nden bo woɓɓe 11 heɓi naunande dow kerol Lebanon. Hello mato tirar rendo konyanko'en Isra'ila Kenya misa hokki habaru wigo nder sa'aji 24 ɗum nauni konyanko'en maɓɓe 18 dow kerol Lebanon, nden ɗiɗo yebre Gaza. Kubaruwol ngol ɓesdi wigo gila nyande 2 lewru Oktobaru rowani wadduki joni ɓe soyi soja en maɓɓe ko hewti 1292. Totoni on woytu kubaruji ɗi ɗo warana on iga Kode Radio International Abuja lamorde leydi Nigeria. On mbawai heɗitaki min ha mato tirar Radio Garden ma mato tiral amen ngal internet www.kode.net hautande e channel telegram amen www.t.me/koderadio. Jagorɗo dina Islama leydi Iran Ayatullahi Imam Ali Khomeini wi'i wala seko habdoɓe kastaɓe wonɓe Lebanon e Gaza ɓe keɓai jalorgal maungal. Jagorɗo on sembiɗini wigo kaɓoɓe e Lebanon ɓe Hizbullah e kaute kaɓoɓe e Falasɗinu ɓe kewtai heɓugo jalorgal. Jagorɗo dina Islama leydi Iran on Sheikh Imam Ali Khomeini halika Kenya misa. Horejo agal konyanko'en Islama leydi Iran Manjo Janar Hussein Salami wi Iran e hucidira e waywayɓe mun e wuttudu go'o ndu sembe mun titan wakkatire ko hamɓe waywayɓe ɓe kauti sembe maɓɓe fu gam hucidirki e Iran din. Manjo Janar Salami on halika hande maunde
wakkatire mofde lesɗe e lesɗe nde jami'en cakol kubaruji ɓe agal IRGC e Teheran lamorde leydi Iran hawrinde nden hawtunde jami'en cakol kubaruji e darabta en cakol kubaruji ɓe agal ngal o wi waywanɓe nasti habare nden e sembe maɓɓe fu amma Iran ha joni hucindira e maɓɓe e sembe mun fu. Kerol ko heɓa nder habaruji amin ɗi jemmare nde wonɗon joni sai mo'itinon jonde gam nanki taskaramji amin luttuɗi. To Ibrahim Iromo Dake a yettama. Fulɓe Najeriya haa ma e Afrika to codoɓe na'i to codoɓe baali kai har ma e be'i har ma geroɗe e wodi kosam e nebban na'i. Dr. Abdullahi Bello Boɗejo laamiɗo Fulɓe waddani min ngo heɓama ngam hawtal hoore Fulɓe Afrika ngam non ta sodai ko a sorai ko giɗɗa pat a heɓai ɗum nder lumo Maliya. Ngo'o lumo les ardugal Dr. Abdullahi Bello Boɗejo laamiɗo Fulɓe Afrika ko kuma duniyaru gaba go'o. Dr. Abdullahi Bello Boɗejo laamiɗo Fulɓe Afrika. Nda huɗuba jomɓare dow walluki yatima en e modibbo Habib Magaji. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Jama'are huɗuba ka ko kawiyata hanjum ne kullum ta arari mara e ɗozzoto nder al'umma kullum mara e meɗe ɗozzoto naɓe ustoto a hanko neɗɗo marayajo a tawai o dulli dañowo sembe dañowo e tawsayi e rahama ɗum dañowo waɗanta ɓiɗɗo hanju o dulli ɗum hu ɓidda o waɗa lokaci guda ngam non giɗa jomirawo subhanahu wa ta'ala teddini mawnini al'amari marayajo nder qur'an darɗo hu qur'anu ngal hu to o tawai Allah hokki mara en goɗɗum muhimmanci ko wonde faalare lastinde rokkande horano yimɓe kullum laafuɗo miskinɗo e marayajo a tawai ɓe dilliri saboda qaida shari'a musulunci hanjum ne hinno laafuɗo jomirawo subhanahu wa ta'ala wangini hanka shari'a marayajo Allah na wai un shari'a al'umma annabi Muhammad tan sallallahu alaihi wa sallam daga ndu jugga daga ndu woni ha ɓe gaɗa Allah waɗani ɓe wasiya dow lalle o jogo mara en no hani to bon wulaƙantake ɓe to a tawai neɗɗo ummatore hayre ma e nde wulaƙanti waɗoma Allah jippirana ɓe masibu ɗum nano ɓe mbaɗa e majju jomirawo wi ɓe mbaɗi alkawal bani Israil alkawe ɗen ɓe mbi ɓe aranol on ndewata kowa sai Allah ɓe mbi ɓe koofi alkawal jomirawo wi on bonnane dañoɓe ɗiɗo ɓe mbi ɓe koofi alkawal jomirawo wi kuma on bonnane mara en Allah kadi laafuɓe on jogotoɓe no hani Allah wi ka aya ɓe jippini ka nder at-tawra
to ta tokki qur'ana a tawai sahabu en saboda taka tsantsan ɗum ɓe mbaɗi dow dukiya marayaji kulki meyki dukiya marayaji huɗato mo woodi ɗum akko haɗɗum on jaɓi shari'a musulunci on nokka nder ɗum akko on ñamnama to amma noon ma sai nde on daɗɗi nder gure woɓɓe sahabu en on jonga e gaheje ɗiɗi on jongane marayaji on dabam ɓe wuro ma jonga ɗum maɓɓe dabam ngam kulki toɓe ñam ɗum makko daga Allah juppini aya wi a wa yasalunaka anil yatama qul islahu lahum khair Allah yi wa in tukhalituhum fa ikhwanukum to jillindiri abinci mo on e ɗum maɓɓe na ko mi sakira e moɗon ay wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih sayni Allah e andi bonno kawtayɗo dukiya maraji on nokka ko ɓuri gaba ko hani o nokka Allah e andi on ɗon nokkuɗo deydey gorgodo hawtani o Allah e andi tataɓol jomirawo wi kay hamɓe hamara en Allah ko na ummoɓe donata maayi to ni ɓe ɗon ɓe ngari ɗum senda Allah wi nokka on hokkora ɓe goɗɗum nder gaado ko nder ndongu lattiɗum na on ɗum maɓɓe e sakira en joɓ en ɓadogal e miskinɓe e maraye en to ni ɓe dari ɗum senda gaado Allah wi hokkora ɓe فإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين أما الحالي تأتي بابو الشريعة مسلمين فدونتا أن الله ينم ما فقرا saboda shari'a musulunci holluma falare nde Allah faali marayajo Allah sahabo e jaminu laɗo Allah ɓe mbi to ɓe ñamnidi ɓe wajibi goɗɗum lutti no ɓe mbaɗanta ɗum mo hani on ñamna Allah wi ko lutti ɗum dokkie ɗum dañoɓe moɗon e joom en ɓadogal ƴan uwaɓe ɗiƴam waliyatama kadi e mara en Allah wal masakin e miskinɓe to Allah huwi hokka goɗɗo goɗɗum tawi nde Allah o atoyi marayajo nder to a yiyaka wata taskitoɗen en ko fof sendol Allah ngol huf marajo Allah e nder nde Allah tindini woɓɓe jeyaɓe Allah nattoɓe aljanna ñalawmaare dargal Allah inni sifaji maɓɓe o nder sifaji ɗin iɓe ñamna wa yutimuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira e dow eɓe jiɗi dukiya maɓɓe ɓe koccata ɗum ɓe ñamna miskinɗo e marayajo e dahowaɗo Allah wi to hanjum fof ɓen ɗo ɓe dokki ɓe sa kayiya e aljanna ta tokki aaje ɗen ɗe yeeso a tawi to Allah wi ɓe resta aljanna shikenan amma o miskinɗo ɓe ñamni marayajo Allah gam noon ayaji ɗe ɗuɗɗe nana en fassiri ɗe hu amma ta hawshi ayare ganima ko fay'i ganima dukiya ɗum heɓoy yayre kono sai ɗon gobdotiri yaaqi nde on heɓi ganima marayaji on o yahay kono ɗum o yahay amma Allah wi toon waɗi ɗum sende ganima on hokka ɓe mo asali ganima a tawayi on ɗum yahaɓe kono Allah senduɓe hoore mum wa alamu annama ganimtum fa anna lillahi khumsahu wa lirrasul wa lidil qurba haɓɓele al qurba ɓer ar rasul on sai jomirawo wi wal yatama nder ganima on hoosha goɗɗum hokka mara en fayɗi hanjum ne dukiya ɗum heɓi alhaali gomzotirama e kono ɗum Allah wi to heɓoyi ɗum to sende hokka al yatama ma afa Allahu min ala rasulihi min ahli al qura falillahi walirrasuli walidhil qurba jomirawi wal yatama lallay ko neɗɗo heɓi to o heɓa goɗɗum o goccita o hokka mara en Allah ɗum ɗo ta tokki qur'ana a wata gaddida ayaji ɗen sidde ore kuma Allah yuwi o suukake woɓɓe yimɓe laatiɓe to ɓe keɓoyi
al'amari maɓɓe na ko anndi ɓe marayajo Allah no yiɗi hu hanko anndi jomirawo kalla bal la tukrimuna al yatim Allah wi ɗal haala kan on peway on teddinta marayajo a meeɗa nango nder ɓernde ma marayajo e woodi muhimmanci Allah yiwi woɓɓe yimɓe o ɓe teddinta maraya wata tokki yeeso ɗum wata ɗum woɗa jomirawo wi jahannama watta to bono noon ta tokki hadisaji nulaɗo Allah ma noon no tawruɗa ayaji ɗe noon tawrata hadisaji ɗuɗɗi ɗi Allah ɗi nulaɗo Allah wolwi dow maraya waɗi ɓemi kay karshe mata a raari nulaɗo Allah on ma o marayajo o ummi kuma Allah waɗi noon ga ɓanga daraja maraya en Allah hanyo nanɗa jomirawo e wiyamo alam yajidka yatiman fa awa nde Allah waɗanimo wasiya hanko ma wi wa fa ammal yatima fala taqha to daga nder hadisay ɗum nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa alihi wa sallam wolwi nulaɗo Allah hokki sahaba en tabbaci o wi jama'are e min e koosiɗo teddele marayajo ko ummo mum ko na ummo mum mana ko ummo ɗiɗam mum ko na ummo ɗiɗam nulaɗo Allah wi ana wa kafilul yatimi fil jannati hakaba o wi e min e koosiɗo teddele marayajo nder aljanna ni himen gontiri o ƴeftiɗinɗo ko holi ko ɗiɗi nulaɗo Allah wi himen goni ashe nulaɗo Allah hokki tabbaci koosiɗo hu nawi marayajo Allah to imo nder aljanna Allah waɗa e nder nde nulaɗo Allah wari waɗa ka sheedi koye harta yimɓe nder yiite so nulaɗo Allah wi jama'are goɗɗite goɗɗi zunubaji hanji joweeɗiɗi hanji ɗin ɗo iɗi jahara joomu majji nder jahannama les daga nder majji so nulaɗo inni o wa aklu malil yatim kadi e ñamki duukiya marayajo to nder ko taɗɗoyta tagu nder yiite tagu waɗa ha insi nder duukiya marayajo eɗo nder koye harta neɗɗo nder yiite Allah rena en nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallama o hulni yimɓe waɗede gaske o wi jama'are eɓe hulana on zunubaji ɗiɗi hanji nulaɗo Allah e hulana neɗɗo yollo nder majji zunubaji ɗiɗi aranol ngol nulaɗo Allah wi haqqe laafuɓe hamɓe ɗiɗo o wi al yatimu wal mar'a o wi i marayajo Allah o wi kadi debbo haqqe debbo nulaɗo Allah wi hulanma jettuduɗa lahira haqqe debbo maɗa o wi a wajibi ɗum ɓilanma dow makko a joppinayi ɗum annabi joni huyana ngol ɗon haqqe iyalu Allah rena en neɗɗo ƴefto lahira lasto hammo ƴeftema o wiya woodi kororiɗo haqqe to makko iyalu makko ƴefta junngo ɓe mbiya hande wallahi nulaɗo Allah wi a yiyay debbo e waɗa farin ciki ñalawmaare darngal on ƴefti gorko makko on wi e woodi kororiɗo haqqe to on ɗo daga iya debbo makko e nana belɗum ƴefti junngo wi jomirawo min emi tokkamo kaza emi tokkamo kaza emi tokkamo kaza daga o ittanemo haqqe makko to daga nder ko nulaɗo Allah hulanta yimɓe haqqe mara en e haqqe iyalu Allah rena en annabijo sallllahu alayhi wa alihi wa sallama o holli falare makko ɓoray e dow mara en e tawsayi Abdullah bin Ja'far wiyata lokaci ko Ja'far bin Abi Talib wara o nulaɗo Allah wari toro Allah e wi allahumma akhluf Ja'faran fi ahlihi jomirawo lunnan Ja'far nder iyalu makko sembiɗinɓe koca nawi maɓɓe ya jomirawo yaye maɓɓe wari woyto e wiya yetto iri marayci ɗum ɓe goni nder nulaɗo Allah wi to faƴir sikkulantaɓe tanan komi mi toranakeɓe Allah kuma min ne kettiniɗo al'amari maɓɓe duniya e lahira te Abdullah bin Ja'far wi to goo emi nder lakki hon fay min pija o wi goɗɗum e min e Usaymi e Ubaydillah bin Abbas
men pija nulaɗo Allah waɗi ƴaɓɓoyto dow ngeloba daga o sappi Jafar o mi kono on ni suka daga o ƴeftimo o ɓirimo yeeso makko o ene ndilli nulaɗo Allah e moyta hoore am nde o moyti hoore am no wi allahumma khluf Ja'faran fi ahlihi goɗɗo riwaya allahumma khluf Ja'faran fi waladihi o jomirawo nder iyalu Ja'far sembiɗin goɗɗo suka nder maɓɓe o jogoɓe saboda tawsayi ɗum nulaɗo Allah nanta ɗum mara en takaice jaɓare maraji e wodi bukata ihsani imo wodi bukata ɗum ɗo ihsani daga ƴan uwa makko ɓe ƴiƴam imo wodi bukata ihsani daga ɓe ɓadaki ɓen ma imo wodi bukata ihsani daga yaya makko e mama makko e bappaji makko e kawuji makko e ɓiɓɓe maɓɓe gaba ɗaya maraji e wodi bukata to ɓen ɗo yimɓe hamɓe bo to ɓe mbiyanakimo bukata to jomirawo no ƴamtiɓe ñalawmare dargal sannan ko hankali tan hutiniri ya kamata keɓtan hanko marayajo Allah na hanko suɓi baba makko maya na baba on suɓi hanum ma maya on jomirawo hiiti ko latti ɗum dole kawai na o maayi kuma lokaci ɓakko waɗi to kadi a yiyata e min e an enen ma ko en giɗi ko en giɗa na Allah hiitenake en ɗum ɗo ɗum joni on warata ɗum tawa taimako to mara en walla mara en e a foofi mi foofi hako jimo on warta ɗum tefana taimako mara en min on ko an on a wala ɗon iyalu am ko ɗum ma ɗum nder ɓe on tefanta taimako to ñande ga on tefi ɗum a foofi a rokki hanjum ne ƴamon ngoni ta a rokki Allah e tigante amma ɓe ma nan jomirawo wi wal yakhsha alladhina law taraku min ba'dihim min khalfihim dhurriyatan bi'afan khafu alayhim falyattaqullah jomirawo wi on ɗon hukkuleyɗo hanko ma o ɗala iyalu e ɗum laati gaɗa makko to o hul Allah o taimakano wara en to waɗi noon to hanko ma Allah tigantomo ɗum makko a takaice jama'are modi ɓe mbi maraji e wodi bukata wallinde ta ko ɗume fuska daga makwabta ɓe mbi kai waji hatil khairiya har ma i ƙungiyoyi ɗum alkhairi ɗum kafato on ɗum ɗo on ƙungiyar ko asusun tallafawa marayu to ɗum wodi fa'ida ko modi ɓe lajinami kinkiri ɗo goɗɗum ƙungiya ko asusu ɗum tallafanto mara en Allah to emo lestunni hadisi mana ko wala marayaji mo o jogi nde wuro makko amma e wodi goɗɗum ƙungiya ɗum tallafanaki mara en imo nder majjum to emo lestunni hadisi ɗum nulaɗo Allah wi min e jogiɗo marayajo no himen gontiri nder aljanna emo nder saboda asali asusu ɗum ma a tawi hanko goɗɗo a tawi hamƙinƙiri ɗum ma on tunani goɗɗo to garɗo hunatti nder to emo nder hoɓɓe nawyi mara en Allah hoddira en paami ɗum to en paami ɗum on wi ndi gari wodi e ngoodi asusun tallafawa marayu eɓe ngoodi account number ta hoshi account ɗum ma waɗe transfer a yiya windi asusun tallafawa marayu non jiyata on windi jiya windi karkarku to ga Allah jama'are ilaji oni i ƴawol lokaci ko nanta sauki to en mbatu goɗɗum nder ɗum ɗon asusu to on daɗɗiti jiyata on wayyo wayyo ɗum ga hoorema mbaɗɗa to tan waɗa amfani ko woni nder ɗum ni asusun tallafano mara en kuma na dole sai ceede to inni account na sai ceede ayi wodi yimɓe ɓe inni on wi gonɗo hutema ko ɗum gawri ko abinci ko on ɗumen ko o rokka ɓen ɗon on hawte ɗum resa ɗum yesto na on daɗɗi sidde nden nde on yiyata e hani ɗum ittoye on yiya edana wara e ɓen gam ittoye to on fahmi gam kowa andi hitande nde umracoyi i woodi sidde nde daɗɗuɗe e ndungu nde a yiɗi taimakoɗa neɗɗo ma amma a wala to kullum mo hankali hutinde hankali muɗum o darwa waɗa plan ɗum yeeso so tunda on daɗɗay to lasti en giɗi taimakono ɗen mara en ɓen amma enen ma ɗum watta ko to joni ɗum nde kororimi kaɓɓe tati goɗɗo e horori jowi goɗɗo e horori haɓɓere ore sorɓunde ndara mangu Allah ndara bayani ɗum Allah waɗi nder Qur'ana dow mara en keɓta ɗum waɗata lasto ngaru amma ɓe ma'a e nder ɓe on taimakanto daga a hokkay ɗum ɗon asusu ko ɗum ɗon ƙungiya ɓe ndesa to ndungu ɗum waɗi
enen ni ko nden ɓurde saɗirma daga on hooco e ɗum waɗa amfani e majjum daga on hokkay ɓen ɗon mara en Allah ɓe mbawata taimakon ɗen ɗum ɗum ga Allah kowa nder men yo waɗ kokari ko indi sorɓi ko ndi sorɓaki o heftu ɓen ɗon yimɓe ɓen wi o rokka ɓe bayani hanjum ne Allah wi hanuma tiganto mu hanko ma tiganto ɓe makko sannan a turake ɗum lahira ɗo ñamɗa ɗum bo reedu ma ana lahira turiɗa ɗum amma ɗum ton jomirawo wi a taway ɗum ko dokkuɗo huɗum alheri Allah wi tajiduhu inda Allah toon to Allah tawata ɗum resi ɗum rentuma wataƙila ñan nande a yahay ma tawa ɗum da nanani yotto e ma toon ɗum gaɗa ɗuɗɗum dokkuɗa Allah waɗne e muwafaqa Allah fonde e deydey e mbaɗ kokari ga Allah jogoɗe mara en Allah hakkoɓe meɗen latto mara en Allah waddana en sawqi ɗum andi ɗum nder tsanani amma noon ma dande Allah ma anti ɓe aljanna ɓen o wi alladina yunfiquna fi sarra'i wa barra'i hamɓe ɓe kirki ɓen nattoɓe aljanna nder suratu ali imran Allah wi hamɓe ne rokkitira ɓe nder hoyende e nder saɗende nden ɗum saɗi ɗum ma noon ma ɓe ɓuccay ɓe dokkitira Allah waɗa en nder maɓɓe en toro jomirawo hoynane en huncane en كندي لزيوني در وهو على كل شيء قدير اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولا تؤاخذنا بذنوبنا ولا بذنوب غيرنا بحكمتك ورحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين اللهم أنقذ إخواننا المختلفين الذين كانوا في أيدي الظالمين وراجيهم إلى أهليهم سالمين إنك على كل شيء قدير واغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ولجميع المسلمين الأحياء منهم والميتين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. Tomodibo Habib Magaji Ayetama. Fulɓe Najeriya haa ma e Afrika to codoɓe na'i to codoɓe baali kai har ma e be'i har ma geroɗe e woodi kosam e nebban na'i. Dr. Abdullahi Bello Boɗejo laamiɗo fulɓe waddani min ngo heɓama ngam hawtal hoore fulɓe Afrika ngam non ta sooday ko a sooray ko giɗɗa pat a heɓay ɗum nder luumo Maliya. Ngo'o luumo les ardugal Dr. Abdullahi Bello Boɗejo laamiɗo fulɓe Afrika ko kuma duniyaaru gaba go'o. Dr. Abdullahi Bello Boɗejo laamiɗo fulɓe Afrika. Be amin jemma e nyalawma to gossoro be gumbar radio mon domi tadi 49 nder Abuja ndarde go nyalde fu wala hendu ko hoshaki hite suudu radio Kode International sew ummatore konde min ɗon gam onon ma gonden be amin. Da taskara marafai fulfulde e kautal kofe KRTV Nigeria. Faggudu e ɓamtare Afrique. Moussa Oumar Bari. tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde on calminama bisimilla moon e taskaram faggude ɓamtare Afrique. hande toɓɓere men no yewta alhaali haɗugol yaltingol caggal leydi yoga e ñamateɗi kala e saaha laamuji ɗi no ciifa décret gam wadde ɗen kaɗoje e yeru to Guinée e nder lewru tata ɓuuru e nde hitande ardiɓe ɓe kadi yaltugol yoga e ñamateɗi e nder lewru sappo ɓuuru e nde hitande nde gonɗen ardiɓe laamu faddewu Niger ƴetti hono ngal pelital haɗugol yaltinde yoga e ñamateɗi caggal keeri mabɓe ha heddi hakkude mabɓe e Mali wondude Burkina Faso to Nigeria ko hono noon woodi yoga e kutorɗe to banggue kuɓɓam jaltata leydi ndi to banggue faggudu holko woni ɓuure e battade ngol haɗugol wonata hoɓɓe men e nde ɗo yewtere ko Cherif Mohamed Abdallah gardiɗo Goha International gonɗo toon to Guinée wondude e Amadou Tidiane Dia fagguduyanke foftiɗo golle tedduɓe ko ni woni mbadi yewtere men bisimilla moon e heɗade. Cherif Mohamed Abdallah Aidara mi salminima.
salmitike ma mi landi ke si famille si fowno e jam e RFI fulfulde si fowno e jam. Mohamed Cherif Abdallah goha international ko fedde windere ankore rendinde yimbe be ganduda ko joma jawdele kala e saha leydele men ina jetta pellite tay ko yowitide hadugol jaltingol nyamatedi e nder leyde an ka yeyo yaltinowo nyamatede walla yaltinowo ko yeyete caggal leydi ko idi fof ko holdu woni miijo mon sifade pellite de feereji de be woni e jettude fi hadugol yaltingol nyamete leyde den be tampina woni wonbe wadude reburuji den be tampina commerçant be tampina transporteur be si on dari ka CEDEAO ko libre circulation de biens et de personnes wi'a carte din fo no windi ECOWAS fo ko carte CEDEAO passeport din fo ko passeport CEDEAO donc libre circulation de biens et de personnes no doit tertede parce que no wodi nyaameteji wona di gollede wano simi jetti misal lagine hara fayda guinéembe ɓe nga heewaɗi ñaamude kono hiɗi ñaame Sénégal ino woodi ñaameteeji wonaɗi produite de Côte d'Ivoire hono acceke ko nandi e mum joni yimɓe ɓe no yiɗi ɗum lagine fota no ñaamude ɗum no produise de Sierra Leone e Libéria donc si tawi ɓe waɗi ɗum hara remoɓen ɓe découragé ɓe woni pour ɓe heewde ɓen kona ko fi approvisionnugol wano Fouta Diallo ɗo lagine ɓe approvisionné marché jawɓe hebdomadaire on ko ɗimma produit ji wona naɓede Dakar wano o ñamaku tusokoy ñamaku perendende ñamaku kadi no waɗede Sénégal on ñamaku kadi no addede Guinée on andi goɗɗum no produisede waɗa Sénégal adde kadi lagine goɗɗum no produisede lagine naɓe Sénégal on espèce ɗon so changi woday ko manki ɓe tampinde jama on go sengo kadi ɓe yimmata tan ɓe ƴetta mesure ji ɓe inna ñaameteji ɗi yahata wano saha no feƴƴuno ɗo ɓe haali wonde ma ñaameteji ɗi yaltata ko min tigi windano ministre du commerce Guinée ɗo on o ancien ministre du commerce mi haalani ɓe mesure mo ɓe ƴetti on tampina e ñula ɓen tampina e transporteur ɓe ɓen tampinde kadi wonɓe e remuruji ɗin par ce que ɓe ƴetti tan mesure on ɓe haalanali goto woɓɓe no embarque marchandise mum dalle camion hiɓe ka laawol hiɓe yaade ɓe hewti fayda ka frontiére woɓɓe ɗo ka marché ji hino embarqude woɓɓe waɗi commande ji mum kaalisi mum yeehi si ɓe ƴetti tan mesure ɓe inni kamɓe ɗum ɗo yaltata ɓeɗo fof perde woni kaalisi muɗum mini ɗum nani ko moƴƴi par ce que on tuma mi windani ɓe mi waɗi ampliation mi naɓani président de la république o mi naɓani premier ministre mi naɓani ministre de l'économie et des finances et ministre du budget et ministre des transports kala wonɗo concerné ka sen ɓaaru ɓe yii ɓe tawi ko très sérieux ɓe wattani communiqué officiel wondema ɓe itti kono ɓe accituno marchandise ji ɗin feƴƴi jula ɓen nodduno lan weltani lan transporteur ɓen nodduno lan weltani lan mi andi wondema marchandise ji ɗin feƴƴi. Cherif Mohamed Abdallah Aidara joni ko holno ardiɓe ƴettoɓe ɗeɗo pellite kaani waɗude tawi si ɗe ƴettama ɓeɓe ganduɗa ko producteur ɓe manam moƴƴinoɓe walla min remoɓe taw lorata ko wona ɗe pellite état ji ɗin ko du'a wadde wallitagol jama on dans l' agriculture état Guinée on no du'a wadde ɗum état Sénégal on no du'a wadde ɗum état ji CEDEAO ɗin fof état ji Afrique ɗin fof no du'a lansade dans l' agriculture par ce que si tawi jama o fof lansike dans l' agriculture yimɓe ɓen no produisude ñamde façon fof ino no agroalimentaire on no produisede e nder leydi et puis élevage on no woodi jama on tampata kono ƴettugol tan mesure yanana jama o ɓe tampina yimɓe ɓen Afrique ɗo frontiére trasama kono yimɓe ɓen fof ko musidal gotu yimɓe ɓen fof ko gotu si ɓe waɗi ɗum ɓe tampina yimɓe ɓen par ce que goɗɗo no wawi wonde par exemple mi ƴetta tum misal Sénégal Guinée goɗɗo no wawi wonde ɗo hara ɓeygure famille makko fof ko Sénégal woni goɗɗo no wawi wonde Sénégal hara famille makko ko Guinée woni donc si ɗin mesure ji ƴettama ɓe tampina woni population on ko gouvernement ji ɗin certi mais population on ko goto tan to intérêt population on ko goto heɗen wondi e koɗo meɗen goɗɗo ko Amadou Tidiane Dia ko faggudiyanke foftiɗo golle Seydi Dia mi salminima. Wa aleykum salam mi salminima ceerno Moussa mi salmini ceerno Chérif mi salmitike ma jarama e nder ɗum an ka faggudiyanke holko hono ɗeɗo pellite battinta to banggue faggudu e ɗe leyɗe mbiɗa yii heen jeese ɗiɗi banggue ñaameteeri fewndi e hakkunde leyɗeele Afrique ɗum no foti ƴeewteede sabu ɗum o haali ɗo jooni kadi ko politique aji men kaali ɗum mbiɗen ko enen fof njiidi jeere ko libre circulation yimɓe ne mbaawi yaandirde e leyɗeele ɗe ko ñaametee ko ko gollotee fof no waawi yaade leyɗeele ɗe circula tawa alaa hadde haydara donc normalement fotaano waɗde caɗeele fonno noon woni kuule mbaaɗe noon ko hakkunde men e leyɗeele ɗe jeyaaka e Afrique ɗum ina faamni ko naatata ummoto ko jeyaaka e Afrique ina naata ɗum ina poti ƴeewtaade ɗum ɗon ko ummoto e Afrique ina yaha leyɗeele ɗe ngannduɗaa ɗe wonaa leyɗeele Afrique ɗum ina poti darta ɗum moƴƴi kono hakkunde men enen leyɗeele Afrique ɗe de en ƴeftii kuule mbiɗen déjà CEDEAO libre circulation des biens en mbaɗii ZLECA mo ngannduɗaa ko jeere mawdi Afrique o fof renndini donc ɗum ɗon
fotaano addude wona caɗeele ko heddi ko noon poɗɗen wadde ko yaltata ina naata ko ƴeewde holno jeeri ndi juɓɓindira eɗen wonko mbatten ina sohlaa Guinée ina sohlaa Mauritanie walla wonko woni Mauritanie ina sohlaa Sénégal sen ɗi jawɗeele ɗe so taaske ari walla produit ji keewɗi ɗum fotaano wadde normalement so ministére du commerce ministére de l'économie les douaniers ministére uji kewɗi topiiɗe geɗe keewɗe so yimɓe njewtii tan fotaano wadde caɗeele normalement par ce que jogiɗen ko marché ji sous régionaux to ɗum ko enen kawri heen jaawɓeen marché ji goɗɗi baaɗi hono noon fotaano wadde caɗeele normalement mbele ɗeɗo pellite ɗe ɓe ƴettata eɗen nganndi ko ɓuri ko heewde e leyɗeele meɗen immorto en ko caggal leydi e yeru ko wayno céréal woni gabbe haa e ko nanndi e maaro en mbele ko ngam ustude fawre nde walla wonko woni caggal pellite ɗe wone pellite ko yimɓe ƴeewata ko balance commercial no mbiyata ko maaro ko de ko soodetee bawa leydi ko no usta haalis men no feewi no addana en fawre holno mbaɗiten ɗum ɗon noon a finataa tan subaka gooto mbiyaa aɗa itta ɗum noon ko politique aji men dawruɗe men baŋnge agriculture baŋnge neteeji woni jawdi en e baŋngeeji goɗɗi mbaɗen feere seeɗa enen leyɗeele men no mbaɗirten haa mbaawen ɓeydude faggudu men on baŋnge usten ko jiggotoɗen ko seydi Dia mi arta e ma Cherif Mohamed Abdallah ko namdalam cakkitingal nde wonno ɓooyata ene wayno waktu o tonga en hannde ko ɓuri ko heewde ɗeɗo pelliti ko ñaamateeɗi ɗi ɗum toɗɗoto ko holko saabi ko ñaamateeɗi ɗum ɓuri waawde toɗɗeede andi ɗum ko gañanendi no par ce que si tawi woni ɓe inni wondema ñamete iwata e o peyiɗa yaha e o peyiɗa si o peyiɗa kadi ƴetti mesure inni kañum kadi ñamete mum hay hunde yahata e ndi leydi no hannde enen africain en gollata hiɗen añani par ce que joni se inni par exemple ñamete men iwata ɗo yaha inde ko grand pays ou Chine ou États-Unis joni ñamete ko woni e ñamede Afrique fof maaro ko arata Afrique ko fof ko hakkude Inde Birmanie e Chine joni si ɓen inni maaro arata ka hara e fof e maayi par ce que en gollata donc taji men ɗi hiɓe duwa wattande hakkille ɗum si ɓe woni to yimɓe añamɓe hara ko ƴettugol tan mesure hara ɓe daranani jama o moƴƴatade marsata min komi recommandata état ji africaine ko chef d'état ɓe ɓen immo daro wallito e agriculteur ɓe wallito opérateur économique ɓe ɓe nata dans l' agriculture et dans l' agro industrie et dans l' élevage hara e marsi si tawi ɓe waɗani ɗum hunde marsata a jarama Cherif Mohamed Abdallah seydi Dia ko namdalam cakkitingal tan hannde holko hono ɗeɗo pellite mbawi battinde to banggue faggudu ɗum no wawi addude caɗele joni fonno noon en calaki wone ñameteje kuule ƴefte hen kono noon e haqqilantagal ko ganduɗa ko kadi wona joni ko hakkude men enen men e hoddiɓe men ɓe jewtiden hen banggue agriculture banggue wone gueɗe par ce que so yaade marché commun liggodiren hen banggue agriculture ko ganduɗa ko kadi fotade ƴefte tan remama tan yaltide bawole e mbawi so waɗama transformation woni industrie mbaylari ko yaltata e nayi ko yalta e ndeɓa ko heewi hen wayle e nder leyɗele meɗen taw enen ndendi ɗum ma ustu ko paggitoytoɗen bawa leydi ko tawa ɗeydanta ko enen hakkude nder leyɗele men e leydi fof ɗum no wawi wonde soko jiggoyte ko walla ko nawete ko eɗen dakkodiri noon yo usti koɗo ko seeɗa seese e banggue hooram yarete ɗum pewna e nder leyɗele men to eɗen liggodir hakkude men leyɗele men ɗe des politique commune ɗum no wawi wonde ene wawi ustade a jarama seydi Dia tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde gasi ha laaɓi yewtere moon faggude ɓamtare Afrique nde yontere ha yentude alore gaare e toɓɓere wonde on jarama e kettigol yongone jaam. to on mbawa heɗitago taskaramji Kode Radio International dow matotral internet www.koderadio.net ko Radio Garden. Mbawa tokkugo men dow Facebook. Nda gimi dina on fere woɓɓe jangida majjoyi woɓɓe ɗifkida kalkoyi woɓɓe bo coyɓe kalkoyi e duniya lakira wala woɓɓe bo rewɓe kalkiɓe woɓɓe bo jawdi halkiɓe yidde duniyaru halkiɓe maya tewta ton wala jikku zamanuru aljite ko a baccel ɓe jotete to a wosake ɓe uddete amalohum so awwala har mi wima bo haala am heɗitanam bo waasu am Allah laamiɗo yerdanam tedduɗo jowmu basmala to mi wi'ima ka faamu ka amma na to a salake ka ñande goo ton a wima ka wonde wurtorde bo wala julɓe ngatemma anniya
shakkinen fiiji duniya ngam kisennatuki haawiyan doggiren joomu basmala ngam a riski a fantini har be'i baali bamɗini ga a waɗoyi ɗum a ɗuɗɗini kulɗa tokkayi sey ngula awwalaw huunde fuu dubu be'i e baali dubu dubu pucci e nayi dubu dubu dole ma nyande go wala har mi wima ko timumi jikku zamanuru andumi julde joomu jawdi andumi har mi wima nana ɗala a sugloyi zura salima e jalbi ɗon asira salima e dulki ɗon futoru salima ka duniya lakira wala ko zura sali to darata asira bo jalbi kaɓɓata magariba bo yite kuɓɓata sey mbiya julde kam wala woɓɓe sey jemma kawtaɗe juula jiptaɗi julde nde naga andunde ɓe juuloyey laada bo wala woɓɓe kurumma ɓe juulata ɓe kammoto ko ɓe mayata jawdi ɗuuɗi ɓe gejjiti yangada rabbu jomulo hayya moɗon fa juulete jawdi moɗon bo cakkete on mo juulay ɓilloto dole muɗum yahay wulo hooti bo sey e yoriti ɓanndu maɗa e suuriti a gonɗo bo yimɓe nganniti e yaljima ko gudol wala min ko mbimami sakkatayi tokku allahu juulatayi jawdi duniyaru kam re'ayi sewdimma walla wela on mo holtayi sakkata ko nyamande mo rokkata on ni seesoyi ɓe uudete wane fin ko ɓe elwala jawdi ma nyande mayata nyande nden ɗon ni faydata ko ɓe el bo a yadata dole ma fe njaha wala hayri ndin woɓɓe kendata rewɓe ma woɓɓe koocata an a dilli a wartata sey ngi'a hunde ɗum kula fuu ɓe kendi ɓe paabake nder yenande a ɓillake ndindi giɗɗa ndi woɗɗake gilɗi sey nyamuma ngula haqqe fuu ɗum ndi wonnoyi ɓaawo jomiri mayoyi haqqe ɗum anni tawtoyi haqqe ɗuuɗi ba sey ngula a hammoto ko a mayata an a riski a juulata a hammoto jawdi maydata nder yenande a ɓilloto to a anda ka salake kul amayi a nangake nimre yenande mawake ruhu nder yite ton wulo jawdi ma ndin a yinnondi fuu a yiɗoya ko memindi ko nyamande a hannoɗe sey kuɗa sheydu kam wala jawdi ma ndin kulannoɗa rokkitirki ngañoynoɗa fa ngañanɗa mo daydaɗa a gonɗo ndi hanko bo wala jawdi ndin allah rokkuma sadku tokku mo hisnuma sey mbiya an ga ƴoyre ma kowa fuu ƴoyre woni wala sey mbiya ƴoyre keɓruɗa neɗɗo ko da mo gonduɗa a walaw ko mo daydaɗa sey to ƴamoyi mbi'a wala wane bo joni noddiyam way nyamande mo ƴamatayam min wala hey ko yaaleyam coyɗo sey mbimi ɗum wala hakkilan jawdi duniya ndindi yoloyte kalkoya an a andana duniya el wala wela duniya el wala wela duniyaru waɗay wila kowa tokkindu sey wula ngabin on ga kongala kon ganniti kowa sey wula ngabin on e ganniti kowa wuloyey to mayoyi hamɓe kam moyni ndaroyi kawɗo kuffaru awwala gonga to wi'ama joɗake sey tawa ɓerɗe memake woɓɓe lettiɓe lettake mo gonɗinayi yahay wula haala joomu jawdi kejumi haala surde rewɓe natumi allah toroyimi noddumi tedduɗo joomu basmala min e ƴogoyɗo tenoyi rewɓe muɗum e gancoya ketine on fu jeeɗoye har mi wima nana ɗala ƴogu tamboni tenuɗa har ndiyam leɗɗe keynuɗa rewɓe maɗa e gancoya ba puccuɗum rane bo wala kulɓe ɗacca e wancuki ƴogi ma fu e tenuki jurki ma fu e tasbuki kulɗa soroya e ɗum wala ko a walay e juuluki
هو أوالي تذبكي أولو يلو سدككي كل أثر يايد ولا تاتشو جاتان غوريو بما تاتشو جاتان غوريو بما naga goɗɗum ɓe yiɓɓe ma non ɓe jooɗiga yonkima tata jatta jahangula eftu tawi eftu jooɗodal tata jattuga jaalogal mawɗo fey ko jogo muñal tokkuɗo ɓernde fewula woɓɓe jotto e telɓana non e dow fiiji duniya na e dow juulu tasboya tata jatta jahangula sey mbiyana a te'unomo sey mbiya ko a sulnomo kulla ɗaccayi hutgomo ñande mayɗa jahangula woɓɓe jotto e telɓuki har e wuttuki e torra kam gomma feeruki biɗo na non fa fewula rewɓe matina eftuɓe kakkilata fa toña ɓe siftora allah takɗoma hakkilan hoore maɗala tina suru tina eftuɓe ceede morɗi bo rokkuɓe haala no ɓe julda holluɓe kowa toñiɓe fewula nan mi wimaga ɓurreɗa na mi wimaga amdoɗa ngam mi wi'oyi ka ɓernuɗa nane magonga kam wala ahlu zamane kulluhum su'u amalu wa jammuhum aw nisa'i rijaluhum kayru fi amalihim wala worɓe nde taga e gancani Allah on worɓe yurmini mo waddi rewɓe mo tokkini hunde ngam woɗa ko bela jurmine rewɓe te'inoen jangineɓe bo ñamnoye haala no ɓe julda kolloye mo holloyayi yahayula hamɓe dey ɗum amana fa ɗum amana ka Allah fa ka hotoya bange Mustafa ko wayebi ka fewula haala worɓe mi timmini jom geɗal nan ɗo tokki ka amma na on caliɗo ka doole muɗum yahayula haala worɓe mi timmini ka rewɓe naatay mi on nani ɓe anni yasurde on nani rewɓe on giiɗo kam wala an asurake a jooɗoyi ko ɗume gorko heynoyi amma na sey a yurnoyo ngam gaɗa ɗum jahangula sey e surake ɓe jottaki ñande nden surde moftaki har mo immo e yiituki ñande nden surde bo wala sojju nanɗa a yurnoto goɗɗo wolwi a tontoto amma na bo a dumoto e yiite wurtaki bo wala worɓe ɓen luumo dillani debbo on ganci wurtani itere gootan mo karnani a wancidi gelle ngam ngula gorko dilli a wurtake ɓe yaafi bolwi a tontake inde bo way a dambinoɗo yahayula gorko wolwi a ñaagake faaɓe ton yaafi ceydake geddu allahu ummake comanaɗo yahayulo kowa tokki bi'ol gorum Allah laamiɗo hirna ɗum debbo kam fuuga diina mum yaafatake yahayulo ta yiɗi suuma juulatay ñamnu weelaaɓe fakkatay awwalaw janngo tasbatay banda gora fe jahangulo awwalaw ko ba faɗima joomiraawo kulaakima doole ma fe jahannama la'anatullahi feyngulo law kuwa diina daf'uka law kuwa diina lisfuka ñamnu weelaaɓe ɓen fuka banda gora fe jahangulo debbo kam fuuga diina mum yaafatake yahayulo sey to tokki bi'ol gorum on daɗi yaaki ton wulo alhamdulillah kala debbo yiɗi andugo dimu hoore mako fuu o wonda be Kode Radio International. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على حبيبه هادي الأمم كيما دنيا كيما كيرما فوف اسو يما ينتني كوكو يالما ما يكو يدنا كما أي دنيا رو أم كوني كيما دنيا كيما كيرما فوف اسو يما ينتني كوكو يالما ma iko yedina kama aye dunyaru am koni kanyo mananga ɗum karawo
giɗo maɗa karaw karaw anni ko moye aɗon bajaw timmina jokka o bollaw aye dunyaru am koni ganyo ma nanga ɗum karaw giɗo maɗa karaw karaw anni ko moye aɗon bajaw timmina jokka o bollaw aye dunyaru am koni kenya kam sobirawo am ande bo derɗirawo am ande fo ɓurɗo ɓadgoyam se mbiya wotko waadiyam be ma duniya am koni kenya kam sobirawo am ande bo derɗirawo am ande fu ɓurɗo ɓadgoyam se mbiya wotko waadiyam be ma duniya am koni sobiraɓe ngare nane luttuɓe keddi jawɗine taskoye ƴummoye pine nami hersin jotta sune yonde dunyaru non woni sobiraɓe ngare nane luttuɓe keddi jawɗine taskoye ƴummoye pine nami hersin jotta sune yonde dunyaru non woni wade o kam ga dumnuɗo o bo ngam nyawɗo larnuɗo o bo nder accident jiɗo o yabo koddiroje ɗo mojo acca o jammini wade o kam ga dumnuɗo o bo ngam nyawɗo larnuɗo o bo nder accident jiɗo o yabo koddiroje ɗo mojo acca o jammini ɓiɗɗo acca ka dillira inna heddiɗo simtira ha to bo kanko artira ɓiɗɗo bo mauna ha tura timmiro wade silmini ɓiɗɗo acca ka dillira inna heddiɗo simtira ha to bo kanko artira ɓiɗɗo bo mauna ha tura timmiro wade silmini musa bello go toy woni yaadu maɗa ndu sirwini yimɓe fumin ɓe njurmini garɗo fu seeɗo surwini yengini ƴamtaway koni musa bello go toy woni yaadu maɗa ndu sirwini yimɓe fumin ɓe njurmini garɗo fu seeɗo surwini yengini ƴamtaway koni dilluɗa ferto majjoyi dunya fu kawti nyiɓɓoyi misra andaɓe fuu mboyi ngam giɗo on ɓe soyoyi kayfiya dunya am koni mosa ferta wala bana labgo ɓernde a tindina worgo gikku a satina musa bello a andina min jurumɗo koni mosa ferta wala bana labgo ɓernde a tindina worgo gikku a satina musa bello a andina min jurumɗo koni damu nyal on a andira ɓernata sawa nden ira ko moye ban a bandira sobiragu wala ɓura mojoyi musa fongini ton alex yimɓe andima nden ɓe fu bo ɓe ngerdima kahiraɓe bo mbowima ko moye seeɗo yettama musa men go hatoy woni ton alex yimɓe andima nden ɓe fu bo ɓe ngerdima kahiraɓe bo mbowima ko moye seeɗo yettama musa men go hatoy woni allah yafu a hinnamo annabijo a setnamo moytu bo fi a wernamo ton to firdausi yarumo ha o laato o jammini allah yafu a hinnamo annabijo a setnamo moytu bo fi a wernamo ton to firdausi yarumo ha o laato o jammini allah non tormi yafuye dow ɓe acca e hinnuye samguya allah yerduye jam e cellal e yaafu e faabuye koto men fu tawatini allah non tormi yaafuye dow ɓe acca e hinnuye samguya allah yerduye jam e cellal e faabuye goto men fu tawatini allah jotin salatuma
dow mo nullagiɗaɗo ma fodde limle tagaɗe ma ha foroytum ɗiɗon lima latanan min bo magani. Allah jotin salatu ma dow mo nullagiɗaɗo ma fodde limle tagaɗe ma ha foroytum ɗiɗon lima ɗi latanan min bo magani. ɗuma salmingo Allah am dow Muhammad giɗaɗo am ɓengu mako fu hawranam min bo ya Allah samganam mayrugo dinani woni. ɗuma salmingo Allah am dow Muhammad giɗaɗo am ɓengu mako fu moɓanam min bo ya Allah samganam mayrugo dinani woni. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Nigeria dolminama lesdi amin dimindoni fudele edem de perotiri mingonan sekirabe gollidai be ɓiɓɓe Nigeria fuɗon ɗon beltori kudiral jodi lesdi babarim ililala amin woni alamre tiliminde dow tabital gondinal e potal ndere jam walla kono min beltoriɓe kadin ko ɗum limete nder gomu komin liwanta ɓiɓɓe amin iwalgal woda fettore yo an keno tagle jabuɗa bere amin ngu wallu min dow magu lesdi to woda goto to nyato albarkaji ɗumo cowo e Nigeria. To ha ɗo fu min gaddiragare taskaram jamin ɗi hande mo itino taskaramje Ahmad Arab Abubakar Azare kautuɗo taskaram jande ɓeleɗi Ibrahim Iromo Dake min Muhammad Abubakar Bokos fiyatom balen jam.